eɗin ɗo e silvopastoral kay toon ngo wuro tawte witenga Tetki Boowe Tetkina tawe e région de Saint-Louis département mo Podor ha commune mo Fanaye caggal nde fedde wite les amicales étudiants Tetki hin way noon ɗin étudiant ji walla éleveɓe janggannoɓe to diwan Tetki woni duɗal jaaɓe hattirde Dakar e ko taari ɗum e woni duuɗi jaaɓe hattirde gonɗe lesdi men Sénégal e ɓen sukaɓe tekkinaɓe janggoɓe ɗin collège aji ɗin lycée ji en fati ɓen noon watno ñalawma teddanirde wiyete ko reboisement woni gawgol leɗɗe e ñalamu biteɗo récompense woni teddanirde ɓiɓɓe silvopastoral ɓurɓe wawa jongo e ɓurɓe wawa janggina to diwan Tetki hin way noon ɓe mbaɗi ñalawma mawɗo to diwan Tetki kay hin wayno ɓe mbaɗi parrain o ko Ahmadou Seydou Diallo e marraine o Defasi hin way noon ɓiɓɓe tetkinaɓe gari e peewal ala to immaki nder silvopastoral hin way noon éclaji gonɗi e diwan Tetki kay woni wuro wetenga Darussalam wuro Mouridou en way wuro wetenga Sousane Teccineji no wonde Bummodi no wonde Fet Dundu no wonde Fet Lawɓe no wonde Widou no wonde Ganirel no wonde Ganina no wonde wuro wetenga Weyndu Oldu ha wuro wetenga Alinga ina way noon ɓen ɗon fof ɓe ndendi e to diwan Tetki ngam wadde wite ko sensibilisation et reboisement woni gawgol leɗɗe to diwan Tetki hin way noon e tawgol noon adjoint maire mo Fanaye no wonde association ressortissant du Tetki to diwan Tetki ɓe gari e keewal e peewal ngam mawninde on ɗon ñalawma woni ñalawma teddanirde sukaɓe ɓuɓɓe wawa jongo école e on ɗon diwan Tetki e ko taari ɗum hin way noon o biteɗo Seydou Ba kay ƴetti konngol ngam wiide yimɓe holɗum woni nafoore jangde o arti e nafoore jangde kay o haali kay o wi ɗo kam pour gona lamɗo walla kala pour mbawa heynade Issa Rewane jangde pour mbatta ɗum ha addi histoire o biteɗo Nelson Mandela ɗum saabi noon ɓiɓɓe tekkinaɓe ɓiɓɓe silvopastoral fof ɗum wontiniɗo men weltare mawde ngam ñalawma teddinde ɓiɓɓe silvopastoral ha ɓiɓɓe tekkinaɓe woni ko witte ko journée de récompense woni journée mawninde ɓurɓe wawa janggo e nder diwana mbo Tetki Boowe hin way noon wontini weltare ɓiɓɓe tekkinaɓe fof kam ngam on ɗon ñalawma woni ñalawma teddanirde sukaɓe janggoɓe e nder diwan éclaji primaire gonɗi to diwan Tetki Boowe naɓe ñaago lamɗo Sénégal naɓe wallata mabɓe e Tetki dañde collége hoɗo gandi école mo Tetki moni waɗa créé hitande 1978 hemo wadda créé école o mo Mbane ina way noon 1978 ha joni tekkinaɓe ko remi dañi wiyete ko collége ɗum noon eɓe ñaago lamɗo Sénégal e ministre joguiɗo affaire jangde dowri kay eɓe ñaago ngam wawde dañde collége to diwan Tetki saabu sa ƴeewi hakkude Tetki e Dagana walla hakkude Tetki e Lissa walla hakkude Tetki e Fanaye woni 5 kilométre ɗum noon wadde wontiniɗo men caɗele siko yimɓe sukaɓe mabɓe janggi ha poti wawa yahde collége kay ko caɗele mosɗi wontinat ɗumen ɗum noon eɓe ñaago lamɗo Sénégal kay nde wattanat ɗumen collége to diwan Tetki ko Mouhamed Nasrallah Ka ɗo diwan silvopastoral ha wuro ngo wiye Tetki Boowe ne tawe e région de Saint-Louis commune mo Fanaye radio télévision Fulɓe international